bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma alarba hawri ko nogas jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Habruji men hannde ko toon to Sénégal. Titruji meɗen ko hannde woni ñalawma dialogue national toon to Sénégal ko kanko Bachir Diomaye Faye garduɗo leydi Sénégal o wuddisi en nguɗo batu ƴeewen kadi ko haali en ma en dutto kadi ƴeewani kono Amadou Ba e kanko Barthélémy Dias koɓe kaali ko fati oɗo dialogue national siftinde on tan ko Amadou Ba kañum hoore mo jaaɓi tawede oɗo dialogue national Barthélémy jaɓani toon to Sénégal kadi may cakkitoro habaruji meɗen hono kamɓe commission to prix ko fati e ƴewde lewru ene wayno ɓe mbi wonde ko ñande aset jeeɗiɗi lewru juin woni julde taske toon to Sénégal ko ñalawma janggo alhamis woni goo lewru taske ɗum noon le julde hijja ɗum woni titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni jaññoɗen e détail uji muɗum. radio jowarnade ka leydi Canada ha Amérique ka France naɗa Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique Europe Amérique oɗo to ketele radio Jowol garaja nden bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon donc siftinde on tan hannde ko alarba nogas e jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko musidɗo moon Amadou haaldata mon no mbinoɗen e gardini meɗen ni toon to Sénégal hannde e wayno ko oɗo ñalawma hannde talata no alarba nogas e jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi hono kanko Bachir Diomaye Faye o ardima cérémonie pour uddidde dialogue national mo mbiyata ɗum noon ko kaldigal ɓiɓɓe e leydi Sénégal ɗum noon ponnogal mbiyanongal ene waɗa hannde e nder déclaration mo waɗi o haali o wondi ko kanko Bachir Diomaye Faye o wi ko gouvernement makko ma watta lifagal pour yettinde mission muɗum o jogui o wiide makko kadi kanko Bachir Diomaye Faye o wi wonde ko parti ji lundu kañumen koyemen ma respect ma dokke teddugal e kañumen koyemen kadi ma newnane wadde droit ji ɗi jogui foof saw ɗiɗon droit ji noon mbaɗa ɗum koye tugnade kadi e ko lawol yamiri kanko Bachir Diomaye Faye no o wi wonde ko ene wayno ko ngal ɗo kaldigal kadi kaldigal taw koye saaha mo ganduɗa koye jaam wona ɗum kadi ma walluɓe kamɓe Sénégal naɓe foof kadi e wawde ɓeydude nanggodirde kadi ñagade walla dogande jaam ɗum noon ko ɗum woni kanko Bachir Diomaye Faye o wi joni noon wi wonde ko ɗum ɗo kadi ko ma wallu Sénégal wawde kadi madde kolodiral taw ko hakkude pelle gonɗe toon e hakkude parti ji hakkude kadi e citoyen ji Sénégal kanko leydi Sénégal kadi o haali o siftini kadi pour wonande pour ko alay saago waɗa ɗum tawde kanko woni président omo jogui mo hollu netare no fewi surtout ene kala yimɓe ɓe ganduɗa en Sénégal naaɓe mayɓe sibabude madde démocratie toon Sénégal ɗum noon ko guila ko adi indépendance leydi ndi ɗum ɗo fof noon e wayno e fama mumen mo kadi ko alay saago Sénégal wasa tan wonde jooɗade tan ɗo jooɗi ɗo il faut ko wasa jabde ko wiyete statut ko ɗum noon e wayno ko alay saago wooda waylo bango toon waylo ngo kadi taw ko ley systéme électoral ene wawa ittude kala ko woni gueɗe gonɗe toon ceernoji yimɓe e surtout caɗele gonɗe hakkude parti ji lunde e kadi e laamu Bachir Diomaye Faye joni o yetti arɓe tawtorede oɗo dialogue national o yetti kadi hono facilitateur mo ene wayno neɗɗo mo toɗɗi yo ardo oɗo dialogue national hono kanko docteur Cheikh Gueye ɗum noon kadi o yetti kadi kala acteur uji politique gonɗi ɗon o ñaaguiɓe ɗumen kadi wonde ko yo kollu kellifagal no fewi ene wayno leydi Sénégal foof nene watte mumen haqqille hande toon to dialogue national to ko teskita toon on gandi kam APR ko ɓuuri hewde mabɓe kam garani ene wayno ko teskita kam oɗo saha joni hay sindo wonano APR ene wayno ko hono kanko Abdoulaye Daouda Diallo e kanko kadi Amadou Ba ene wayno ko ɓeɗo ko yimɓe kam wonnoɓe gouvernement makko kanko Macky Sall ɓe mbawi tawede toon kono noon e nder konguɗi jaltuɗi kanko Amadou Ba o waɗi discours mawɗo discours o kadi mo haali o kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hen hawnakima famnu yimɓe holko e wiide makko holko woni sababu kamɓe koye mabɓe eɓe jaaɓa arde toon e nder ko haali kanko Amadou Ba o wi wonde ko jabde ɓe arde tawede oɗo dialogue national pour wonde nayi wona wonde neɗɗo mo ganduɗa mo anda ko yiɗi kono ene wayno ko ɗoftade kañum koye men gueɗe ɗe ganduɗa enen gonɗin ɗum ko pour ko fate wonande leydi Sénégal donc kanko Amadou Ba e wiide makko
en wayno ko sibabude mo waɗi haqqille makko oɗo sadio on climat gonɗo sénégal o climat o sibabude yimɓe nangueteɓe si ɓeɗo yimɓe nangueteɓe kadi surtout ko yimɓe jeenoɓe parti ji ardinoɓe leydi ndi liberté ji yimɓe kaɗaɗi toon oɗo sadio joni kala ko wiyete débat public ala fof joni neɗɗo jogui droit haalde hunde taw sokaka ɗum noon amadou ba ko ɗum haalno o wi donc e wiide makko kadi o wi ko salade haaldude e ɗum ɗon kadi ko ɓeydude nawde sénégal e ko wiyete impasse lofde leydi sénégal o wi donc ene wayno ko tawtoreɗo ɗo dialogue national ko hollude ɓiɓɓe sénégal kañum hoore mum jogui responsabilité pour ɓeydade made nation sénégal kanko amadou ba no haali hen o haali hen surtout liberté jaɓɓaɗi toon to sénégal alay saago kaldigal ngal ganduɗa ene ne wawi wallude jaam artu toon sénégal kaldigal ngal noon fawi koye gueɗe tati ɗe o haali o wi d' abord ko kala yimɓe nangaɓe toon sibabude politique goppe o wi kala kadi ko woni média ji gonɗi toon mbawa rokkede wonde huru mumen mbawa rokkede liberté mumen o wi kadi ene wayno ko justice gonɗo toon to sénégal wawa wonde justice impartial taw ko wona pour laamu wona pour opposition ɗum woni ko leydi sénégal yinno guiladan e kanko amadou ba kadi e wiide makko o wi holno démocratie haalirte so tawi opposant ji yimɓe wonɓe parti ji lundu journaliste uji e yimɓe même chroniqueur uji haaloɓe média ji kañumen koye men toujours nene convoqué e kadi enen coke pourtant sibabude tan mbaɗi liggeyaji mumen ko fate woteji leydi ndi ɗum ɗon kadi ne wayno ko alay saago ɗum ɗo fof ƴeewe parti ji lundu e ardiɓe ɗum kadi ƴeewne labtine wonde ko ɓeeɗo ko parti ji lundu ɗum noon ko commission toppiriɗo ko fate woteji toon kañum hoore mum wona indépendante kañum taw wona laamu ne fawe muɗum junggo walla opposition ne jogui muɗum influence o wi kadi ne waɗa kadi débat kadi waɗe taw ko kaldigal inclusif kaldigal taw toɓɓe fof ne gadde hen cuka ko fate élection ngaji o wi alay saago kadi an yamire kala gagniɗo ko fate majorité holno yarata deuxiéme tour ko fate haute cour de justice ɗum noon ko tribunal mbaɗaɗo toon ko ñawde ancien ministre uji walla ancien président o wi oɗon kadi il faut wayle haute cour de justice mbaɗaɗo waɗi ɗum tan ko yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe parti majoritaire ɗum ɗon kadi ko wona hunde wallore démocratie wona ɗum woni démocratie o wi donc alay saago kadi kala ko woni ndimago e institution ngaji gonɗi toon ɗum noon koko wayno guila e justice en ha e sina dokke ko wiyete ndimago taw kadi en gonani ɗon citoyen ji fof leydi ndi fof poté mumen kanko amadou bakary o wi wonde ko ngaalu leydi ndi wawa fadde oɗo saha joni e ɗum noon o wi wonde ko alay saago ceno ngaalu ngu ɗum noon e wayno ko sénégal wawa continude fonctionde ñande fof ko ma wode ko ƴefta to ƴefta ga en o wi économie leydi ndi wawa fadde donc o wi wonde ko alay saago ƴeewe hol oɗo saha joni ñamali leydi sénégal fof ƴeewe kadi oɗo saha joni ko droit ji sociaux ji ko wayno bourse uji gonɗon toon ɗum noon balle baltino taw ko yimɓe mawɓe ballantino ɗum ɗo fof ɗiɗon droit ji kadaji ɗi fof ƴeewe holno ɗum artirte kadi taw no wawi yadude ngaalu leydi ndi kadi kanko amadou ba e nder conclusion haala makko wi ko alay saago kadi yimɓe mbayla leydi ndi no wayno o wi kala laamu ngarngu wonata koye ankide laamu ɓennugu ngu o wi ko kala changement baɗɗo puɗɗoto kadi ko peeje wiide min jiiti ɗum ɗo emin kalta ɗum ɗo e mamin sanction ɗum ɗo walla kadi mamin caggal muɗum yejjite ɗum ɗo fof kadi ene wayno fuɗɗite to zéro fof ko leydi sénégal continue e rewde lawol taw wona nguɗo laamu ari wayli kadi no wayata ko nguɗo laamu kadi watani en ɗum ɗo fof hunde nde ganduɗa wallata leydi sénégal caggal ɗum o haali kanko amadou ba démocratie koyɗaɗo toon sénégal o wi ko sénégal wona leydi taw ɗon ɗo parti ji lunde ne keɗa taw diddaka taw kadi kaldigal no woodi taw wona kaldigal kadi gaddowal haareji e taw kadi neɗɗo fof no wawi critique taw kañum hoore mum so critique soketaki donc kanko amadou ba message makko ko ɗum woni ko woni essentiel o wi donc démocratie bawɗo wonde sénégal tan ko démocratie gonɗo pacifié ko démocratie garduɗo e jaam démocratie kadi garduɗo en gueɗe kewɗe baɗeteɗe oɗo saha joni taw ko yimɓe opposition walla yimɓe ɓe beldani e parti laamiɗo ene dartine e ko ngaalu leydi ndi kadi wona ngaalu tingu e kadi ene wawi no laamu leydi ndi wona kadi laamu kadi ndewgu e ɗoftade gueɗe pewɗe ɗum noon gueɗe mbiyeteɗe éthique taw no wawi continue made sénégal wona leydi ndendi o leydi tindi e leydi kadi ene wayno jogui ngu ndimago ko siftinde on tan kanko amadou ba kanko wonno ancien premier ministre mo Macky Sall
e kanko wonno kadi candidat présidentiel poɗodirannoɗo e Bachir Diomaye Faye sifti ɗon kadi e nder konguɗi jaltude hen kanko maître Moussa Bocar Thiam ɗum noon kadi kanko hoore makko o meeɗi wonde ministre e nder gouvernement Macky Sall o rentinino surtout Amadou Ba e kanko Abdoulaye Daouda Diallo wiide wonde ko jabdi ɗumen arde tawtorede oɗo dialogue national ene wayno ko janfade parti APR janfade kadi walla hoolare wonnode hakkude mum e Macky Sall e hakkude kadi e leydi Sénégal kono ne wayno ko kanko Amadou Ba ko ɗum woni ko jaabi oɗo saha joni pour wiide wonde ko wasde arde kadi ko ene wayno ko ɓeydade yidde leydi Sénégal continue lofade pour jaaba ɗum no howi kadi ene wayno ko kaldigal ngal kadi wawa continue wonde so tawi ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe parti lunde no continue nanguede ene continue sokede taw donc jaam ala toon donc ɗum ɗo kadi ko ɗum woni ko ɓuuri hewde yimɓe APR ɓe calliɓe arde ko ɗum woni ko gueɗe ɓe kutori pour wiide mbawa arde taw kañumen koye men ko continue ɗumen joofe yimɓemen continue nanguede ne continue takkede gueɗe ɗe godani hande ko fate dialogue national to wono kanko Barthélémy Dias ɗum noon ko kanko wonno maire de Dakar ene wayno ko kanko hoore makko haali no wi wonde ko yahata to dialogue national mbaɗo toon to centre international de conférence Abdou Diouf gonɗo toon to Sikat ɗum noon ko jaam ñaawo kanko Barthélémy Dias ancien maire de Dakar e oɗo ñalawma mo oɗo dialogue national foti uddide to ene kanko hoore makko wismo waɗ déclaration makko poɗɗo yaltude 3 heures toon to Fan City e nder ko haali kanko Barthélémy Dias o wi wonde ene wayno ko Sénégal oɗo saha joni koko ronki fofde ene jogui caɗele fofde kanko Barthélémy Dias o wi o haalirta way kono neɗɗo haaldir no haaldiranta e leydi muɗum o haalata ko ɗon ɗo dari wonde tampere o haalata koye kono neɗɗo bandiraɗo gorko haaldata e bandiraɓe wuraɓe tawa oɗon saha cumuni woni e galle o wi o arani pour ƴewde heptude laamu mais o ari ko pour hollude wonde ko jogui conscience omo jogui omo watti haqqille ko yahata ko o arani pour sernude yimɓe walla waylude hakkillaji won yimɓe en o noon ari ko ƴewde rendinde yimɓe e ligganade leydi ndi o wi wonde wonko heeli e nder contrat mabɓe national contrat o wonno ko hakkude état e yimɓe leydi e wiide makko kanko Barthélémy Dias o wi ko wona discours belɗo wona kadi podanɗe belɗe mbawata kolde ɗeɗo gueɗe ceekiɗe walla kelɗe ɗum noon e wayno ko wawi walde ɗum tan ko gonga e ndimako e kadi e yidde o wi ɗum wallata ɗum o wi ko ene wayno ko oɗo saha joni Sénégal woni koye muuso mawɗo o wi Sénégal ene muusa no fewi e kadi ene wayno muuso muɗum wona hunde nde ganduɗa enne fonde welsidede o wi muuso ngo ne jogui jeese ene jogui on ko luuɓata hen ene jogui kadi gueɗe gonɗe hen taw ko nanetake muuso ngo ene wayno ko muuso yummiraɗo jogui nde on saaha ala ko waɗe bare muɗum o wi muuso ngo ene wayno ko muuso mo ganduɗa suko gorko jogui taw kañum hoore anda janggo mum no jogorowade o wi muuso ngo way kono neɗɗo babiraɗo mo ganduɗa garto galle muɗum taw ko ala ko woni e juuɗum ala ko artiri e galle muɗum o wi ngoɗon muuso kadi ene wayno ko muuso taaliɓe ɗum noon ko almudo gonɗo e laabi ɗiɗon laabi kadi yimɓe wonɓe toon ɓe keɗotako ɓeɗon sukaɓe e nder haala makko ɗum noon kadi tugnade hande journal Sénégal ko ala wi wonde ko hay sindo o rokkani solution kanko Barthélémy Dias o wi wonde ko alay saago changement collectif ɗum noon ko waylo waɗe taw ko e nder leydi Sénégal o wi ndiɗo leydi ndi waylotako so tawi en mbawa waylude so tawi en mbaylata holno dardirten leydi ndi holno memirten ndi holno dondirten e holno jiɗirten ndi o donc en wayno ko kanko Barthélémy Dias o wi o huccini konngol makko koye yimɓe jangguinoɓe ɓeɗon ɓe ngala cré e yimɓe médecin ji taw ngala doole ko liggori sukaɓe ɓe ngala liggueyaji awoɓe ɓe ngala balle e commerçant ji ɗaɓe oɗo saha joni fonctionnaire uji hoynaɓe artiste uji ɓe ngala nokkuɗo liggi almuɓe ɓe ngala paɗe ɗe ɓorni yimɓe haralleɓe ko fate science ɓe ngala laboratoire uji haali kadi wi e artisan ji ɓe ngala atelier ji e yimɓe wawi heɗade discours mabɓe debbo en gorko on mo yiiɗa continuer oɗo saha pour beele ne wawa haɓenede beele Sénégal ene waylo taw ko Sénégal gonɗo gonga e Sénégal denduɗo gonni neɗɗo goto ɗum noon kanko Barthélémy Dias o haali ɗum siftindon toon Barthélémy Dias kañum ko wonno ko maire de Sénégal kono e laamu nguɗo ko ari ko kañum hoɗum ene wayno ɓuuri lefol muɗum to nattude wonde député e kadi ɓe guittimo maire toon to Dakar hande ko fati dialogue national hono kanko biyeteɗo Ahmed Khalifa Niass ene wayno ko e nder kadi haalluji ɗi o haaldi hande galle jandi en koɓe wi wonde ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe invite noom kono nde ɓe gaari ha to damal natirde to en
ene wayno ɓe mbiyama yoɓe jaltu ɓe mbiyama ɓe naatata onde ɓe ngala ɓe jamiraka yoɓe garta toon kanko docteur Niass noon omo namdi hoore makko holko woni sababu oɗo traitement moɓe keeɓi kanko docteur Niass noon ene wayno ko kanko ardi parti biyete Front des Alliances Patriotiques e kanko hoore makko kadi ene wayno ko holli mettere makko no feewi par ce que ɓe keeɓi invitation taw ko oɗo dialogue national yoɓe ngar ko noon e wiide mabɓe nde ɓe ngari nde ɓe ngari toon ko 1 heure ko adi nde débat o fuɗɗoto kono nde ɓe jetti damal nde ene wayno ɓe mbiya ɓe rufula ɓe mbiya wonde ko kamɓe ɓe ngala droit nadde toon hande ko fati dialogue national o hono kanko biyeteɗo Serigne Mamadou Sy ɗum noon ene wayno kadi ko kañum hoore mum ko ancien parlementaire e kañum hoore mum ene wayno ko o huccini konnguɗi makko fati gardiɗo leydi Sénégal o haalni ɗum o wi wonde ko ene wayno ko o rentino gardiɗo leydi Sénégal donc caggal nde oɗo dialogue national gasi yo ƴeftu décision ngaji moƴƴi wona hunde haale ha gasa tan woppire noon donc konnguɗi makko ɗi ene wayno ko o haali ɗum koye wolof tawi babiraɗo ari ne rokka cukalel ene wayno wiyata ɗum tan ko muɓu guitema tan jara donc ene wayno ko wiide tan wonde ko kala dialogue kala ko haala e oɗo dialogue ene foti respectere ɗum noon kadi ko konnguɗi kanko hoore makko o meeɗi huccinde ɗum e gardiɗo leydi Sénégal hono Macky Sall e nder dialogue aji ɓennuɗi ɗi hande toon to leydi Sénégal e tumnade kadi ko yalti hono Sénégal hono kamɓe parti Pastef ene wayno ɓe porti plainte oɗo ñalawma hande hono biyeteɗo Babacar Gueye woni koye parti woni koye PDS e biyeteɗo Babacar Dione on kadi ko journaliste directeur publication journal li quotidien ɗum noon e wiide mabɓe ko sababude ɓeɗo dokki information walla dokki kabaruji ɗi godani e kadi mbaɗi takkiɓe ko wodani ɗum noon e wiide mabɓe kadi déclaration jaltuɗe page mabɓe officiel hono kanko député biyeteɗo Ayib Daffé o wi wonde ko ene wayno ɓeɗo ɗiɗi ne mbayno takki Pastef wiide wonde ko Pastef hirsi yimɓe wari yimɓe e kadi ne waɗi acte waɗi kadi bonandeji ɗi ganduɗa ko wiyete barbarie ɗum noon koye période mo mbiyata révolution citoyenne démocratique hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi donc e wiide makko kanko parti Pastef ne konngol avocat muɗum maître Bamba Cissé ene wayno porti plainte wiide Babacar Gaye e Babacar Dione kañumen koyno ene wayno kaali kabaruji ɗi godani e mbaɗi kadi déformation eɓe ñaagui justice yo haala hakkude mabɓe ɗum noon ko tugnade hande kabaruji gomiriɗi toon to Sénégal habaruji men hande toon Sénégal cakkitorɗen koko fati judde taske tugnade ko commission nationale de concertation sur le croissant linéaire ko mbiyata CONACOC kañum hoore men waɗi déclaration hande oɗo ñalawma nogas jeetati lewru men ɓe mbi wonde ko julde taske toon to Sénégal ene wayno juldete ko ñande samedi e 7 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ene wayno ko kamɓe commission ɓe ngari ko toon to RTS longade lewru ndu donc ene wayno caggal mum nde ɓe keeɓi information ngaji nde ɓe keeɓi kabaruji wonde ko ummiɗi toon to représentant ji ɗum noon gonɗi e nokkuji kewɗi ene wayno ɓe mbi wonde ko ene wayno kamɓe fof ɓe kawri wonde ko lewru ndu yiyama ɗum noon ene wayno ko ñande ɗum noon ko sibabude muɗum hono alhamis janggo nogas jeenayi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi wonata goo lewru taske ɗum noon ko mbiyata Dulhijja ɗum ɗo fof kadi ko nanodiral hakkude khalifaɓe généraux ji famille aji mawɗi gonɗi toon Sénégal e imameɓe ratib région ngaji 14 gonɗi toon e 56 département gonɗi toon Sénégal donc ene wayno ko kañum fof ɓe jaaɓi wonde ko leydi Sénégal ene wayno juulata taske ñande samedi 7 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi bandiraɓe sehlaɓe heltoɓe radio Jowol Sare habaruji meɗen ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba nogas jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo ko so Allah jaaɓi musidɗo moon Amadou Touré haldana on jarama.